ko jumbirowo hakkille e jumbirowo miijo e jumbirowo jungo fof en neli o kaset gila ɗon Afrique ɗo ha naatoy leydi Asi ko ni mbatta en neli o bando e damde ɓiɓɓe rimɓe fof kala jiɗo Boubacar Dani e musidɗo makko e teddiniijo makko e gandiniijo makko debbo mum e gorko mum e nelimo e damude ɓiɓɓe fulɓe fof kala ko dami e larogal muyo sagataɓe mbaɗe golle woni giɗɗo jomum ñande coɗɗa nagge mbiɗira mi heeɓi nagge nge wiya mi heeɓi maccuɗo dukkoɗa noon gona maccuɗo magge nde laminama kala fulanma fulanma fof laamoɗamo ladde e saare ko nagge rewiɗen ko kanƴi mbiyaten dondi jane mbaldi jangol kone gacce balaɗe joɗɗo jaatiɗi ɗumani koɗo walda fulɓe Jolof mbi ɓoggol ngol arani hullo fongo nayi noga e taari a hulani bone a hulani jam dem no mbo woodi o kaset on ɓe mbiyata Boubacar Den moƴƴo Demba Demba e Fatimata Sabali ko kamɓe gacci ndi awdi ndeyri ndi gandamɗe e hoore ma goto fof yiyagano wiyede tawa ko kanko woodi o kan mbiyammi mo ɓe jiɗɗi kawrani mo senaɓe jiɗɗi kawrani mo yawɓe jiɗɗi kawrani mo waliyaɓe jiɗɗi kawrani mo suufaɓe jiɗɗi kawrani mo ŋeñɓe jiɗɗi kawrani rewɓe jiɗɗi kawrani mo mayɓe jiɗɗi kawrani mo sukaɓe jiɗɗi kawrani so mbo ombo yaago e galle makko ombo ñaaƴa e galle makko tawa paɗe ɗe ɗi mbiya mo ñaaƴan hoorema omo ñaaƴa ɗo e nokku mbo a futaade ɓe mbi mboli mbaali gaɗa guylu gaɗa tunko waali ɗanaki tanglawal waali miirade mbemba waali hettade leydi ko hoɗon mbaldi ko mbaldi hannde ko madina yero fula ɓe mbaali ko e dammugal sampon ɗi mbalani ko Amadou Amadiɗo ami joɗade empire fiyanne bismillah dem en noddatɗo sukaɓe meɗen calɗinani ministre kolli alaji suudu alaji jengi bambaɗo kono wiyete sirifu bambaɗo wiyenko sambajo makko derma bambaɗo ɓe wiyen ko kalifa ɗon ko ministére sonno anani ministére ɗiɗi so wiyama tan kalifa balɗe ganda ɗo jengi bambaɗo
ari e baadirawo makko nanɗo afakalle on ɓe mbiyata Isa Bamba ari e ministre ñañeji suudu amen on woni Aliou Badara Sadiagi ɗo jiɗɗo gani hefe ɓuraɗo andireɗe Aliou Sana o miñiti ko fadi on mi nawi ɗum leyɗe tubakoɓe hande mbaɗen jooɗi leydi bi'eteɗi Espagne e nokku bi'eteɗo Figueira so ɗen ɓenni nodden ɗo kodda bocce mo jasani koddaji ɗum wiyete Bonda Seydi wona jooɗi garam megel Espagne on ko nene goto Jali Sana so ɗin ɓenni nodden waji debbo goto jumanannoɗo Jali Sana e ndi leydi miñam biyeteɗo Kadia Balde on bona leydi Espagne o wiyeteɗo garam megel si ɗin ɓenni noddatɗo pullo biyeteɗo Djibi on woni Djibi Jamanka kamiraɗo ñankan on Djibi Jamanka o wi fadiyam no jalimatan jahanimo o itti ujunaje ɗiɗi o rokki ɓe o wiɓe si on kooti jamon mbi on babaji men ɗiɗo ar ko kamɓe coɗo ɓe diptide ɓe naraki ɓe moyani ɓe tongaki ɓe ngari ɓe mbiminin musidɗo amen ndi arti saare Demba ɗo min calminoyno mo o wi ko onon babaji ko sonni mine Alaji Jengi Bambaɗo min natti e hewka hendu wutteji amen jooɗi hendu min jottiɗo ɗo wi ta a faala ŋeño waɗanama ko jiɗɗa beltina ŋeño ma rokku ɗum tawata ɗigganaki ma wallahi o limi ujunnaje temedere sefa o wi komi jippi aéroport Dakar tan mbimi ɗeɗo hay goto ñamataɗe sowona babaji am ɓe Alaji Jengi Bambaɗo e Jali Sana kaw makko biyeteɗo Abdourahmane wimo Djibi aɗo yakka kaalel o laarimo ha ɓooyi o wimo waɗande goɗɗo ko yakkanto waɗande ŋeñoma ko yakkanto o wimo an a anda kaales enen pi gondi Espagne kono an ano andi an ko a kaw am nene am moyni accanima kono ko ɗum liggintamani wona gawri tan awete fuɗama kaale e awete onon jooɗiɓe Afrique ɓe on ganda nafoore Jali Sana e Alaji Jengi Bambaɗo minen jooɗiɓe Europe ɓe gandi ɗum wonɗo ɓe jottini leñol ngol wonno ɓe mbi'i leñol ngol ɓe garani gaaɓe ɗi pelliti kala tagaɗo paɗin Adama ko jippina e dunde baba Adama he ko Fuladu ɓuri te Allah wi kala dimo mo mantuɗa mantore nangani hakkille mum ɗo o wi on wona giɗo makko de kanko Allah sabu ko yidde mantede addi o tagi tagore o woni e duuɓi alfu an Allahu akbar o tagani hay hunde o mom so yi annore makko a ha yonina uppe ni o mbanno o ɓe mbaɗi o ha hande lepp ha fof minen ɓe ndentuɓe ɗo ɓe
nen ko dammugal galle Boubacar ɗo no nder galle makko ɗo min pewna tan bande o somin gimmima ɗo min jahan min jottoɗa ɗo paati mban ɗon abbari woni ɓiɗɗo makko wiyeteɗo abbari pewnugol o banda e gammu paati mban ko balɗe tati woni hakkunde nde hitande guluje ɗiɗi e sappo o gammu paati mban hen gonɗen sappo e ko heddi ayi isami wopani de wota heppude kala ko waɗa ka gulle welta heɗade wallahi a yani yetta Diallo en siɓɓen ñama maaro goya ɗow tan goya ɓe mbiya ko teddugal ñiiri ege tan ɓe gari ɗo he inde Ramatullahi Diallo ɓeygu Oumar e nder Madina Yero Fular Tata Coumba Ndiaye on ko cuballo timmuɗo mbawɗo teddugal ɓe gari ɗo he inde Moussa Boiro gammu makko e tan wona worɓe de Saare Patim woni Isa wona worɓe de Moussa yette e Boiro sarde e worɓe jeeɓani yite kala worɓe ɗum babba hunde tan rawandu wiya si neɗɗo fonni ko fotani ko ɓuuri ko tikkande tawa e jidani ɗo kase banna balɗe banna hoto jeeya banna woni ɓe Boubacar en tawani waɗo ko woni jomba jo on woni hawa hawa bo hawani koy o hawata o woni hawa to bare yum aɗa andi nagge fo hawonje yimɓe cuusaɓe ɓe gari e ceerno Ousmane Lenguel e Mamadou Diawo Lenguel Mamadou Diawo maayi simin arti Saare Sambayel ɗon Yero Finanno ɗon Moussa wonno hande heddi ɗon ceernajo mawɗo on woni ceerno Mammou Mbaalo so en gimmima ɗon ɓe gari he inde Alaji Dullel sinci saare mum wiya sincan Alaji Dullel kanko jibini Jarga Balde so en gimmima ɗon ɓe gari e suudu Sabbataliyal Boiro kanko jibini Fina ɗe balɗe tan gaari ɗiɗiri e dabbage yawti hakkude men e Fina Boiro omo wonde he Oumarou Boiro koto makko e Mamadou Boiro en gari ɗo he inde Bourama Dembu ɓiɗɗo Faran Dembu e nder Taliyel en gari he inde ceerno Bourama giɗo am sina ɗum ko Aliou Wandu wallahi so welima mbiya Aliou Ansata fi ko gotum Alaji Ousmane Yereyel maayi Seydi mawɓe jom barke maayi ɓiɓɓe makko ena keddi e nder Kataba Gawle Seydi e Yattutugalel Seydi e Mamoudou Seydi ɓe goni ɓiɓɓe makko enen jogui ɗon hirde mawɗe hirde Seydiɓe aɗa andi mayde Dimo mi hammani toujours ko gaari e ñale dokkete en
diine o Alaji Alpha Kurel geɗe ɗiɗɗe mo wonji ngoɗo sengo ko suudu laamu ngoɗo sengo ko suudu ceernagal kalfinaɗo wonkijo o balɗe en gari he inde Alaji Buuba Dinga o banda ko banda Boubacar saare Haruna ɗo Boubacar dillata min getima min gendima min donku yo Allah ɓeydu amin sa yi tan sukaɓe ina dilla nde dillere ɓe keegaka wallahi so rawandi ɗi mala wona ɗo heege ɓuuri dowle hooƴete e ngari ɗo he inde Fama Dioum on ko labbo belɗo tawde hannde e fafa goɗɗo ɗo Moustapha Sylla finata ndaw ko yaayi dokkal ñande wotere min ngari galle makko o yi oto amen o tan wi bisimilla moon mi okki on ngaari ɗo he on jantede ɓiɓɓe ɓe mbi baba accu ha ɓe janto o wi ala ɓe si naatti galle tan ɗum jari jantuye en ngari ɗo he inde Alaji Kortiba o Sinthiou Sare wiya Sinthian Kortiba albarka e duuɓi nayi wi e nder ɗe balɗe ɗo Kortiba Buya woni Kortiba Biya ɗum Kortiba Buya Kortiba Buya moƴƴo mama o Sinthian mama Fodé ɓe mbi ɗum Fodé pooɗowo gayi e ñalbi ene okka ñeeƴe mum on woni Fodé kamɓe pi enen calmina ɓe onon gandi somin gari ñaagade tundu Madina Yere Fula somin gokkama dalasi ujita min tampiɗe saabu minen ko kolɗa min kota min ñamata dalasi o so ɗon gokka dalasi o gokke ɗum hila on gamɓe hotta kono joni o acci yaade gamɓe joni ko temante mbo hoɗi on Ousmane Bambaɗo finata mina ara e noddude rewɓele men Sana Seydi parisi debbo ɓiɗɗo am ene wiya Aissata Seydi Dia e Maymuna Kumbayel on kalfinin kursi o yo mukke ɗe yo mandamayo ngaren ɗe hawatal yo fawɗi ɗon jogi ngaren ɗe hawatal to on woni debbo makko mawɗo Issa Bambaɗo o resi Fatou Bodian e mbiyeteɗo Jiina hela o resi debbo ɗi wiya takko andi on ko toujours takkoɗo hela wonɗo min ko Fatimata Mballo e Maymuna Maymuna on ɗi jooɗi Lisboa capital Portugal o wi alaji am tuma wo kawroyɗa e gorko nawlirɗo ɗi doga walla ɗi jaylo ɗi heeñi kono feƴuɗi ɗi ɗi mbaɗi kankam andu ko joom baɗɗe o nangi karafe o si nangi karafe o wawi harde sesa bakka mawɗo suudu ko longtonene oɗo badda moƴƴi so dimama iɗimama rokkude yeeso muɗum ngo ko mbaɗanɗamo wottinma meño waloyde to mbaldi jaatigi mum koɗo waloyde e mbaldi jaatigi mum kono ko so yeeso jaatigi ɗum to
to jikko ɗo en jeƴitta ɗo Sule Balde on woni Sule Ba Saare mawde Saare mawde ɓe woni accaɓe Fuuta ɓe woni accaɓe Fuuta Ba koto nanndo babajo on ɓe mbiyete Sori Ba so en gimmima e Sori ɓeten nodda ɗo sukka woɗejo mo iri dañiji mo kumpaneji nanngani ya so en gimmima so ɓe sukka noddeten ko oya gorkoɓe samari belɗe en ngari he inde Burema Joom ta yejitani Haruna wallahi kanko Burema Joom on jooɗi ɗo wiyete Algarmi hakkunde Attalaya he Albou Fera ko ɗon mbo honni en ngari he inde Haruna e Harandere e haala Belka en ngari he inde Dawda Balde Saare Lawo an leɓete tan yergama tan a hawdi Issa anan Issa watta hoddu mawdu bisimilla ma sirgil an tan goto o min keɗo ma joni ko circulation Issa o ketto en anan mo watta hoddu e fi boni international en wallahi hela bisimilla ma e serdu he minen keɗi o woni hela naamu joni noon ko min janggi bambaɗo Fatiron Kolli andi si mi wi Fatiron bolo bolo yimɓe cikka ko kalis Fatiron Kolli heddo ko Alaji Janni haaldata e lewol jaatiraɓe Koli Jali ko ɗannoɗo Moussa Maodo on woni Keeta Jibel Keeta Jibel woni Demba Bambaɗo woni Demba en jeƴƴitta ɗo monde Buula mo joljola woɗɗo hayne mo tagode makko manka lomtiɗo e damugal Dema Banna o lomti e damugal Sam Banna o lomti e damugal Joɓɓe Banna o lomti e damugal Yere Banna o lomti kadi e damugal Dele Banna on woni monde Buula fulɗo boɗejo ma eri danejo wona monde Baalo walla Alaji monde on woni Alaji monde Baalo on woni monde Buula Wudro Sambanna o jooɗi ko Wudro Sambanna en ɓattima wadde mo alatere ko noon o wi kam o wi miɗo heɓlo ngol somi noddi on ha on ngari tawa ñaagude hakkunde am e ñeeño termini ɗum ko français sa a haaldi e jannguɗo français ha moyima apere londi ina Allah ɓurima wallude a loŋima aɗenaki e londi Allah moye tom sawa o ina moƴƴi kono ko bien ɓuri moƴƴude sababu en ngari ɗo he inde Suma Balde Alaji Suma bela gara Alaji Samba Side on woni Samba Side mba taw ko wawi dokkal mo okki sana gayi nayyi wallahi min mo okki kam ñale heppitin o wawata dasde so en gimmima ɗon en ngari ɗo he inde Alaji Samba Ñaari Mbaalo moƴƴo Ñaari Banna o eɗen mbo calmina o min ko Burema Ñaari on Burema minen gonduno Damaya ɗum ko leydi Portugal Alaji miɗo siwtoran e julɗen juma o to nder Lisboa to
fulɗen juma o ko kanko ƴetti oto makko mo artiri en haɗo place jalli sagataɓe mbaɗe golle faala ala marsata kullo wawda moftude kaala e haar isa kono wawa moftude nagge haar isa ɗum waɗi men mbiyo ɓiɓɓe fulɓe waɗa moppe nayi nagge woni sutura pullo nagge woni teddugal pullo sana en gari golloɓe he radio yi hande directeur men Alaji Souleymane Diack e Sega Pam e Raky Sall e Omar Capa e Ceɗɗo Balde e Bamde ɓe ko radio Kolda e gari he inde ceerno Ciɗeli moƴƴo Bourayma Ciɗeli o kanko woni RTS radio Dakar e Sabbel Diamanka he Abou Tokoɗo Abou ɓeɗo jooɗani e radio o RTS e nder Dakar alaji yam kakkilaji men ngari ɗo e alaji Lama Kande e alaji Paate Kande e alaji Abou Kande kan ɓosata londe ɗi fooɗa 5000 francs on woni alaji Abou Kande ɗi ɓosanama londe ɗi fooɗa 5000 jiɗi ɗi on woni Abou Kande Janel ko ɗum ɗum sansiɗo sana nan ko no filloto wallahi goɗɗo ko haali ko ko gonga goɗɗo wi o honan dara ko ala ɗo en gari ɗo e hinde Alaji Hamma Kase Sinthiane Hasana Alaji Montel Sinthiane Hasana jawo Ama Kande Sinthiane Hasana ba makko Sinthi Sara nde Kande e jejjitaɓe Kande bari en gari he inde Boubacar Sinthiane Courtiba Bouya albarka e duuɓi ɗiɗiɗi e dabbañe nde ɓoggol guluje ɗiɗi en gari ɗo he inde Alaji Mouhamadou Wague Kande Bari e ceerno Ali Diallo e ceerno mo daɗaka o ɓe mbiyanno ɗum Alaji Basirou Diawa Kunku Sira jaw banna kono ko beso ari dañi weldu golle makko ɗi ɓuri moƴƴude ha golle makko en jejjittaɗo Meta Alabatu e Kumbaru Alabatu e Abdourahmane Alabatu e Mamadou Alabatu e Dikoli Alabatu ɓiɗɗo men mo antata on woni Dikoli Alabatu wona jooɗi saare debbo garen he inde ceerno Mbaalo on ko almuɗo Madani Taal moƴƴo Alaji Muntaga Taal ɓe mbino ɗum ceerno Mbaalo sakuji 60 hakkunde Gawri e Tubaño mo naɓani ɗum ceerno Madani ɗebal ɗo on ma heɓa barke ceerno Mbaalo a fooli te ko giɗo men mbon jooɗi Kolda kanko ceerno Mbaalo ñeƴƴitambo so en gimmima ɗon président d'honneur o leɓata ɗo o woni Jalisana Seydou e nder groupement amen woni koma leɓen ɗum saabu ñiiɓi jokkit ko heddi ko sana o wi pullo biyeteɗo Bouba Demba to banggue ñiñɓe min gaddanima ko basorɗa région Kolda fuɗɗi fuɗɗude ɗo seɗɗe ɓe keeri e fulɓe ɓen département Sédhiou ɗo seɗɗe ɓe keeri tuggi Diara Soma yehi nangoye Fatoto rewi Gulumbi natiri ɗo yehi Patis
jippori hirnaange yay foroya Demba Maru ndeɗo hakkude kala ŋeeño gonɗo ɗo kala ŋeeño gonɗo ɗo kala ŋeeño gonɗo ɗo Alaji Jengi Bambaɗo woni président Dari naɗi inde fullo hakkude mum e Bambaɗo dari naɗi inde fullo hakkude dari naɗi inde fullo hakkude dari naɗi inde fullo hakkude mum e Sirsaji Botarne ndingam konngol ari leƴƴe seeɗa keƴƴe no wontatiɗi oto o ndungu minen ndungu soforo o ndungu Boubacar joni noon o wiyo kaani en ngaari ɗiɗiini fawde ko ndungude dabbani sabu ɗi yiya ɗum tan hakkude fulɓe e Bamba ɗi ngaari ni ɓe jaɓat ko ɗiɗiini fawde no boggol ngol yaltu Boubacar am joni ko waɗɗo mitiral men julɓe jala seese sa wittirani seese to saare Haruna ɗo e mbaɗat ɗo suudu minen jogii ɗo heɓɓoggol bawdi Allah waɗi ɗum o hoɗanteni o kaset ko Boubacar Tokora Boubacar Sinthiou Boubacar Ibnu Boubacar moƴƴo Demba Dem ko moƴƴo Demba Dem o min gondi ɗo hande ɗo ko saare Haruna joni noon miɗo wondi ɗo he denɗam o woni Jalisana Seydi min Alaji Jengi Bambaɗo miɗo jogii e hoto tosokuru ndu Issa Bambaɗo ɗi jogii e hoto mawnu ndu ceerdu ndu on wiyete Hela Mbala jeyaɗo Kula Banta
ñeñɓe ɓe fof calminima ministre suudu kolli amen o on woni Sirifou Bambaɗo mo salminima Boubacar Sambadio am Jalimakan mo salminima yero ɗi jooɗi ɗi tawtora e mbaggol o banda Sare mawde o jeeya sare mawde yaafa albarka e duuɓi tatirɗi heccanki tan no joni minen hande noon minen sare Haruna gorko pullo mbiyeteɗo o Boubacar kañum min waɗantani ɗo bamda konon gueɗe ɗe fof dilli guertoɗe joɗɗi nayi kuuni mbariteɗi deƴiteɗi pucci kani ɓe ngari ɗo he inde Baydi Kande omo jooɗi Espagne région Barcelona ɗo wiyeteɗo Garanno Diel eɗen calminamo ɓe ngari he jaatigam Oumar Dembayal e debbo mum Daba ɓiɗɗo Allah Djibi Diawo joni noon en ngari e circulation he Issa Bambaɗo minen keeɗi hodduma ɓolɗum ɗum nani no hoddu watta hela bisimilla ma e circulation he o woni hela mo helani circulation o arti joni ko min patiron kolli o wona patiron kalisi de min wattani circulation ko mayde yakkata dula en ngari ɗo heƴɓe Touba Mbaalo jom Madina Yero Fula sen gimmima ɗon noddaten ɗo ko Moussa Beeli Daɓali Madina Yero Fula en ngari ɗo heƴde Tata Coumba Diagne en ngari he inde Ceerno Ousmane Lengueyel Mamadou Diawo Lengueyel Mamadou Diawo maayi on miiti Paate Diawo ɗo ɗo mbaada nanno si Issa watta hoto mawde en ngari ɗo he inde Khalifa Dine ɓe mbiyan ɗum Alpha Bourayel kalfinaɗo wonkiji kalfinaɗo ana en ngari ɗo he inde Ceerno Ali Diallo jogiiɗo téléphone hakkude mun he annabiijo to heewɓe min mbi ɗum téléphone o ɓe faamata kurse makko ko téléphone hakkude makko ya
yehi inde Aliou Seyni saare monka Aliou Seyni mbaalo kanko e subba ciwtan